on calminama e mbaadi kuptidindi on beltanama on ñaganama guena moƴƴere en calmini bandiraɓe ɗo mbawi wonde e jokli windere nde kala on mbiyama kisal gueno e mon kono noɗon ñaga nde mbatton partagé mbaɗon like surtout beele rendo ngo ene wawa yiide ɗum ne haadirta ni henna sikki ala bandiraɓe musidɓe en garti e roɓino jaydeji walla mbiyan tigui rigui revue de presse sikki ala noon ene waɗanno en ɗum musidɗo men mo wona musiba men mo yidde men e mum ɓurti mbawko men ne haadirta hen kadi mo yidde mum e mon mo ɓurti tigui rigui mbawko mon gowɗo addande on gonwole men e golwole men e ngoɗon wuurude kala e saaha ha e nder leydi ndi ha e kadi aussi caggal leydi ndi on woni Oumar Bayel Ba ɗum noon sikki ala ko ardi wuttene fodde e jullare yato joomum tawaka en dokkat Oumar Bayel salmina ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal ne jettuɗen Allah ilallahu taala baɗo ko wela nde wela ene welira dokkuɗen sembeji kattanteji gam nemorade en juule bajjo aminata ɓi Abdoullahi Ndiol Makka gote Ɓuraysiyankoɓe timmode nulal khatimi yo anbiyahu en calmini hilifaɓe diine hilifaɓe aada caggal nde gadoriɗen ha joni donade ɓe mo ganduɗa ko jinnaɓe meɗen nde Allah kadi jurnat balɗe moƴƴina battane ɗe kono ɗum ko en calminiɓe mo ganduɗa ko yeɓoɓe en e ha joni e ngoɗo ayaw Titonde TV ɗum noon e moƴƴol ha joni e ñalawma mo ganduɗa tigui ko mawbare nogas e joyyi lewru juin 2025 ɗum noon en jetti Allahu nde rokki en cellal e kattande artude ɗo kadi gam ha joni addandeɓe ko yewti kesam kesamago walla ni ma mbiyen kabaruji ɗi ganduɗa tigui ko ɓurɗi tengtude e ñalawma hande o ko noon tigui rigui a weltanama e mbadi kuptidindi a wiyama kadi beela a fini e dow jaam mi fini e dow jaam alhamdoulillahi rabbil alamina e mbar sikki hande kadi a fini e dow jaam alhamdoulillahi rabbil alamin min mi dañani fartange wawde ɗanade ni nde tawno guila nden fewde joni eɗeni ndewino ko fewte tigui rigui kabaruji potten addande bandiraɓe ɓe taw noon ko kabaruji tengtuɗi taw noon ko kabaruji ɗi gandanɗa hoorema jurnita ɗum koye laylay rendo ngo kono noon kadi koto laaɓi koɗo gandanɗa hoorema tigui rigui kala keɗiɗo so tawi witti wili ma dañ hen fartange daña hen humpito anda kadi on woni no woori ne Titonde wowi wadde kala e saaha kono noon ɗum ɗo ko kesam hesamago ɗo e nder Titonde nde haadirta ni henna kono noon so tawi ɗum ɓenni en calmini bandiraɓe wonɓe ɗo hen ene jeeɓa en en direct ko wideɓe tan yooɓe mbad partagé ɓe mbaɗa like ɓe ɗacci hen commentaire uji mabɓe nde tawno ɗum ene rokka en sembe ne haadirta ni henna Oumar gareten koye l'info holko ɓe gandi l'info kañumne arti ko yowiti joni to banggue faggudu ɓe kolliti caggal ha joni ko yardete ataye ko yowiti joni e ko ganduɗa to banggue ha joni ko fewti e cimtol ɓaynagol e ñalawma altino ɗum noon ɓe kolliti oɗo saaha ha joni faggudu ndu koko woni ha joni to banggue e yatiri caggal kanko omo ganduɗa tigui ko professeur Maïssa Babou mo ganduɗa tigui ko faggudiyankejo kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa tigui ko jurnitoɗo kala ko yowiti e cimte ɗe ganduɗa tigui to banggue ha joni to banggue jawɗele men walla ni ko hutorete to banggue ha joni jawdi e nder leydi Sénégal hani e caggal keeri men konko noon omo jogui en ha joni humpito yaadigo kono noon o holliti l'économie est plombée quand l'État ne s'investit pas et ne gère que des dépenses courantes ɗum noon o holliti ɗum ko e ha joni koye jayde l'info so tawi en jiiɗi ha joni humpitade ɗum jeeyaten koye ha joni hello Joye Ɓiijo hello Joye Ɓiijo joni inchallah duttuɗen kadi le soleil holko ɓe mbi le soleil ko jayde gendiri kañumne arti ko yowiti ha joni e oɗon vision Sénégal 2050 ɓe kolliti e oɗo saaha kam koko yatiri caggal so tawi kam ɓe joguino hen ha joni koto banggue ha joni podoje e ko ganduɗa tigui to banggue objectif e oɗo saaha kam koko yatiri caggal omo ganduɗa tigui ko hoorejo jagorɗo on Ousmane Sonko ene teska toon to dowlaji Chine gam tigui ha joni tawterede walla ni jonde ɗe ganduɗa to banggue from économique woni jonde ɗe ganduɗa tigui to banggue faggudu ko ganduɗa tigui woni from économique mondial toon to Davos toon to Chine ɓe kolliti oɗo saaha kam mo waw ha joni joddodade ɓe mo ganduɗa tigui ko hilifaɓe toon to Chine gam tigui yewtide ko yowiti to banggue faggudu e nder adunaru ndu kala
vox populi holko ɓe kaali hannde e nder oɗo sahaa? Vox populi eɗen jeeɗo natal omo ganduɗa ko Pape Malick Ndour kanko no arti ko yowiti ha joni e cimtol lebbi tati tawni ko laamu Diomaye Ousmane Sonko ɗum noon konko no addi hen ha joni ko ɓuuri labde ko ganduɗa tigui to banggue ko fewte ngol ɗon cimtol woni ha joni rapport trimestriel d'exécution budgétaire mo 2024 et 2025 ɗum noon o wawi ha joni jalɗe ɗum no hannirta ni kono kadi eɗen jiiɗo omo ganduɗa ko gardiɗo port autonome mo Dakar hono omo ganduɗa tigui ko kanko ardi ɗum e oɗo saaha konkone o arti eko yowiti ha joni to banggue ko golla to chiffre uji ɗi ganduɗa ko tongaɗi hen o liti la direction exhibe les chiffres d'un premier trimestre 2025 oɗo saaha o holliti ɗum kon ko jalɗini to banggue ɓeydol so tawi en ƴetti e nder temedere kala nogas e tati woni 23% oɗo saaha kam koko nanga walla ni koko tonga fodde ha joni 15 milliards e copreje men franc CFA ɗum kam ko e hitande 2024 hen ha joni to banggue 19 pawɗi temedde tati e capan tati e ɗiɗi to banggue milliard ɗum ko e hitande ndeɗo nde gonɗen. est ce que ɗum de kam hulɓinima joni sen mumimo tan paɗen koye site quotidien. Site quotidien kañum ɓe garti ko yowiti ha joni e Sangomar eɗen gandi so tawi en nani Sangomar ko yowiti ha joni to banggue kuɓɓam woni pétrole et gaz ko ɗum ha joni teska toon beele ha joni ɗum laati walla ala beele ɓuucama walla ala kono noon ɓe kolliti oɗo saaha kam woni ko e jaɓɓal muɗum to banggue ha joni ko fewte hofgo juuɗe fodde balɗe tati woni 72 heures ɓe ganduɗa tigui ko SAES kamɓene ɓe kolliti oɗo saaha maɓe mbaw ha joni yaɓande hofgo juuɗe Donald Trump eɗen coyno ɗum e natal e nder ha joni jayde site quotidien konkone o liti mo waw ha joni jalɗinde woni dartinde ha joni to banggue karel ɗi ganduɗa ko teskade hakkude ha joni États-Unis Iran e wondude Irak oɗo saaha kam koko ha joni ko ganduɗa tigui to banggue ha joni caɗele ine teska toon o holliti noon beele ma waw ha joni dartine to banggue ha joni kuurey condi wani to banggue pettoje ɗum noon koko teska balɗe bandum ɗum noon o holliti mo waw hoybinde ɗum e ñalawmaji garoji ɗi. est ce que wona domru ngata hutta ɗe tawno ene wiya wonde hollitama wonde on mo ganduɗa kañum Donald Trump ko kamɓe goni caggal Israël kono kadi on mo ganduɗa hoorema kañum woni Poutine ko kanko woni caggal Iran est ce que ɗon aduna o ma waw dañde hen fartange wawde tigui rigui ha joni sofde hen walla ala? Ko wayno wonde fof tan ko woni yesso daɗani guite ɗum kadi ko namde nde ganduɗa jayandeji kewɗi walla ni ma mbiyen jeeɓirɗe kewɗe ine teska toon to caggal leydi ko fewte géopolitique kam ma en jajnon so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon mbaɗa sikki en jokkat tan aɗa men jokkude pétrole o siwtama walla o siwtaka so tawi toon o siwtaka ganda wonde ɗo faya ɗo moƴƴani de ko wayno wonde foof tan aɗa andi laamu ngu nanɗon tan e hunde nde ganduɗa ko nana defaka no wiyatno ni ɓendaka ɗo kadi rottetake nanɗon tan yo Allah faabo nde ɗum nde moƴƴani e keyɗuɗo ɓendata kono rottetake moƴƴani e keyɗuɗo de joni sen gummima toon paɗen koye Walf Quotidien. Walf Quotidien arti eko yowiti e salaire indemnité fonds politique woni ha joni to banggue jobdele salaire aji eɗen gandi oɗo saaha to banggue Sénégal kala ɗo memɗa hen ko ɗuure ɗum noon kam ko hunde nde ganduɗa ne hulɓini oɗo saaha to banggue indemnité woni ha joni to banggue woni damordi to banggue fonds politique ɗum ɗon ne kadi ha joni ene teske e Walf Quotidien ɓe kolliti oɗo saaha kam ko hunde nde ganduɗa koko yajñete to banggue jewte kono kadi ma en gartu eko yowiti ha joni omo ganduɗa tigui ko Guy Marius Sagna eɗen jeeɗo natal makko kanko El Malick konko Guy Marius Sagna ha joni o arti eko yowiti ha joni to banggue batu mo ganduɗa tigui woni commission to banggue ha joni goomu tammino kala ko yowiti e comptabilité e wondude contrôle toon to assemblée nationale ɓe kolliti ma réunion waw jalɗinede e balɗe garoje ɗe. kanko Guy Marius Sagna ha joni ene wayno hakkude makko e on mo ganduɗa ko ñen président assemblée ene wayno ha joni ko peeɗeli guite goni ɗon kono noon won ko yalti hen ko hesɗi kono mboɗo sikki tan ma en gartu hen so tawi Allahu lamɗo jaaɓi joni sen gummima ɗon payren ko le quotidien kañum ne arti ko yowiti la guerre des postes
ɗum ɗo ɓe koliti ko haare ɗe ngannduɗaa tigi baŋnge jonɗeele caggal haa jooni ko ngannduɗaa tigi to baŋnge haa jooni ko fiwte woote ngam gardugol toon to CEDEAO ɗum kam jalɗinaama ko omo ngannduɗaa ko gardiiɗo toon to Tchad ko kañum haa jooni jooɗi e jappere nde ɓe koliti haa jooni ko fiwte kareeli ko to baŋnge diplomatie ko haa jooni to baŋnge ko ngannduɗaa tigi ko fiwte jonɗeele ɗe woni goomuuji ɗi oɗo sahaa kam ko kareeli teska heen walla ni dukooli kono kadi cour de justice e wondude ñiiɓirde mum oɗo sahaa kam egginaama to baŋnge CEDEAO. to baŋnge CEDEAO ina wayno mbiɗa ko gardiiɗo toon to ngannduɗaa ɗuma woni Tchad ko kañum ardii hannde e ndeer oɗo sahaa gonaaɗo hol gardinooɗo ardino ɗum ko Nigéria naaji oɗo sahaa kam ummima e jappere nde ko tagi Basiru ƴettaani Basiru ɗon ne kadi ko haalade woni ɗon kadi randi omo ngannduɗaa tigi ko hoorejo ɓennuɗo hono son excellence Macky Sall eɗen nganndi hayso tawi o woni no gardiiɗo leydi ndi to baŋnge Sénégal kono noon o ɗaɓɓoyi haa jooni wonde gardiiɗo union africaine walla union africaine no mbiruɗen ni ɗum ɗon ne kadi ko hunde nde ngannduɗaa ko bindanɗe woni ɗon woni histoire mo ngannduɗaa tigi oɗo sa ɗum ko hunde nde ngannduɗaa ene jeya e bindanɗe to baŋnge diplomatie o wadde ɗum saabi kala ɗo yehi omo haa jooni omo rokke hurum sababuni nde o ardi union européenne o waɗi heen geɗe sabu eɗen nganndi son excellence Macky Sall kanko saabi haa G20 waddi ñiiɓorde muɗum toon to caggal leydi so wonaano hare makko so wonaano gandal makko ɗum kadi wawata haa jooni teskede sen gummima toon payeten koye rewmi quotidien kañumne haa jooni arti koye omo ngannduɗaa ko Guy Marius Sagna haa jooni artude eko yoyti haa jooni to baŋnge ko yardete ataye e balɗe jawtude ɗe toon to assemblée nationale ko alhaali sukara koor mbare haa jooni omo ngannduɗaa ko gardiiɗo toon to assemblée nationale mbele o waawi haa jooni waɗde ɗeɗon geɗe walla alaa ɗum noon kam o holliti wonde o haalaani ɗum konko noon o haali ko yoyti e to baŋnge ko ngannduɗaa tigi woni agenda oɗon mo ngannduɗaa ko cuuɗiiɗo haa jooni to baŋnge ko ngannduɗaa tigi nanngande omo ngannduɗaa ko Sonko mbele ne waawa haa jooni wonde mbiru e subngooji garooji ɗi kono noon toon to baŋnge ngannduɗaa tigi woni assemblée nationale ko haa jooni ina waɗa haa jooni peeje peccorde mbele haa jooni ina waawa reende hurumaaji ɗi kono kadi to baŋnge transparence e ko nanndi heen kala ɗum ɗon holliti kam e assemblée ji ɗi ngannduɗaa ko jawtuɗi ɗi oɗo assemblée kam ɗum yerondiraani e assemblée ji ɗi ngannduɗaa ko jawtuɗi ɗi sabu ni to baŋnge sukara koor en walla ni heɓde to baŋnge kaalisaaji ɗi ngannduɗaa tigi woni mbuuñaari kono noon ɗo holliti oɗo assemblée nationale ɗum woni ko teskaaka e oɗo 15e législature so gummima toon payten koye source holko mbi source a kañumne arti ko haa jooni e omo ngannduɗaa ko haala Guy Marius Sagna wonde haa jooni itti wonde ɗiɗo haalulaaji ngannduɗaa tigi ko pawaaɗi e dow keeji makko ɗum ɗon holliti ko hunde nde ngannduɗaa kam wona naɓe kaaldini eno haaldini kam ɗum haa jooni fiindiraani ni kono noon omo ngannduɗaa ko haa jooni lundiɓe ɓe kamɓene ɓe mbaawi joofaade omo ngannduɗaa ko Cheikh Diba ko kanko ardi haa jooni to baŋnge finance woni haa jooni booñ e ndeer leydi Sénégal kanko omo ngannduɗaa tigi ko Cheikh Diba o waawi haa jooni artude haa jooni o waawi laɓɓitinde ɗum kono omo ngannduɗaa ko Pape Malick Ndour o holliti fodde haa jooni 4 milliards e koppreje men franc CFA to baŋnge recette o holliti noon wonko ŋakki hen no haanirta ni en taw ni ko haa jooni lebbi 3 ɗi ngannduɗaa ko gadani e ndeer haa jooni hitaande nde ɗo nde gonɗen kono noon o yaajnima heen sanne ɗum koye hello adanire nde gila ƴoccuɗen fawre joni milliard uji ne kaale tan ne mbirto en tan enen nduɗo mana milliard uji narte poche uji ɗi en tout cas ndaw kañƴer min mi famani de nguɗo laamu keso gila ngo ari fewde joni milliard uji nana kaale mais milliard uji ha joni natani e goddi men de en tout cas kamɓe kam wonɓe laamu ngu aɓen neemi sabu ayi son excellence Bassirou Diomaye oɗo saha sonkokom joni kono monake ni nana ɓornoɗi tan no ɓorta ni en tout cas omo yonta joni paɗen koye las koɓe mbi las kañumne arti ko yowiti e ko hunde nde ngannduɗaa ko hawnide
cukalel so tawi hoore mum watti wadde leyɓi daneji ɗum kam ko hunde nde ganduɗa ko ɗum ɓe bindi ɗo hen wonde ko un phénomène gênant qui prend de l'ampleur woni cheveux blanc c'est les jeunes ɗum ko hunde nde ganduɗa mbaɗa sikki neɗɗo ene nayori cukagu ɗum kam ko ɗum woni est ce que leɓol dalowol nde ko signe nayowol woni ɗon cikkuɗa ɗum Allah adda tan ara de aɗa yiya mo gandanɗa hoorema jogui ko duuɓi 40 duuɓi 50 taw ala leɓol danewol en tout cas ko ɗum ɓe bindi ɗo hen ko maro ko hunde malede jeeyade ɓe mbi koye malede jeeya walla ko daywude en tout cas en tout cas yo Allah faabo ko wona ɗum ko ɓe garti e cri de cœur des jeunes avocats woni ha joni to banggue goytali ɓe ganduɗa ko sukaɓe to banggue hujjikintoɓe e nder leydi Sénégal oɗo saaha kam ɓe kolliti alay saago ɓe mbattore to banggue ha joni to banggue ko ganduɗa tigui woni bar woni magistrat ji ɗi beele eɓe mbawa yitade koye mabɓe to banggue justice o. donc so tawi gummima toon payren koye enquête koɓe mbi enquête kañum kam arti koye losko muɗum holliti to banggue lenteur des investissements code des marchés publics ɗum woni kaɓe jaajni e ha joni to banggue enquête ɓe kolliti omo ganduɗa tigui ko ha joni Thiat Y'en a marre kanko ne holliti combat maɓe kaɓorno guile ha joni e hitande ujunnaji 2012 so tawi en teskirima M23 woni 23 juin mo ganduɗa Wulino Diaw to banggue seppoji e nder leydi ndi no woruno ɗum kam addino caɗele ha ko ganduɗa tigui ɓe guitti ɗon omo ganduɗa ko Abdoulaye Wade caggal nde wino ene waɗa ha joni to banggue 3e mandat ɗum kam ɓe kolliti ko loppet ɗum wawata wonde e nder leydi Sénégal ɓe kolliti noon haare mabɓe nde kam wawi dañde ko wiyete to banggue gartam kanko kadi Thiat wonko wi o joofimo wonde won poste mo gandanɗa hoorema joomum ene mema hen ko fine 13 millions ɗi gandanɗa hoorema par mois kono noon yihino ha ɗo gandanɗa hoorema on wimo wonde so tawi omo gonɗi e nder kaɗon haala yo tengtin ɗum ɓe jaada toon to laafowoni goto arande ɗon ne kadi ko hunde nde ganduɗa ene laaɓi kadi on mo ganduɗa mo joofi o alay saago noon so tawi a tuumi neɗɗo ko ganduɗa tigui ɗum ɗo aɗa andi ko hunde wonde walla ala alay saago mbawa ha joni windanede ko wiyete convocation walla jettoyɗa toon to lawol walla porteɗa hen plainte ni walla johon ni noddo ɗon ha joni e yeeso ñawɓe laɓɓina hol mo ganduɗa tigui ko joɓeteɗo ha joni to banggue ɗeɗo koppareje porɗe ni te a anda inde jomum walla goɗɗum ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ko diffamation alay saago noon so tawi ko wayni ko so tawi kewi e nder leydi ndi alay saago daña hen preuve aji labɗi ceer kadi arande justice wiide tan wonde e nder oɗo lieu liggotoɗo wonmo gandanɗa hoorema ene mama hen ko fotine 13 millions tawa a haalani inde nde a haalani holel poste firti wondoral kono manki labde ɗum ko tuma moyo woni ɗon alay saago ɗum lappine no fewi no fewi Sénégal de ɗo yarata ɗo kam memo plus de 13 millions arandi Sénégal en goni e Sénégal leydi ndi ganduɗa go foof kono welarama noon haaldirta a finat tan an a wiyani a waɗani tan jomumen tumma wonde a waɗi ɗum walla ko a dirtini koppareji walla gueɗe mbaɗe en sahaji noon kadi ene wooda de par ce que sa ƴeewi so ƴewtidama hay he nder ma taw wonde hay sinno so tawi wona no woni no woori tawata wonde wonko woni ɗon ko gandanɗa hoorema ene nandi ene ɗeɓa nandude eko jomum haali eyyi kono kala kaɗa wawi haalde yo feƴƴu ƴoƴa saabu so tawi a holli wonde neɗɗo kañum dirtini ɗum ɗo yataw aɗa jogui hen ko laaɓi saabu so tawi a noddama e yeeso ɓen ɗo ñawoɓe ɓe namdorma hol ko kalɗa ko beele aɗa jogini ɗum dalilu aɗa jogini ɗum preuve aji labɗi ceer te justice ko hunde nde ganduɗa ko ñawore kala ko mbawɗa wadde yataw aɗa jogini ɗum ko laaɓi wadde saabima hewɓe ɓe ganduɗa tigui nannama toon sont des innocents par ce que ganda hunde nde haydara par ce que aɗa andi alay saago yimɓeɓe ganda kadi aussi leydi ndi ko laamadi leydi ndi woni hen ko justice leydi ndi woni hen ko lamɓe laami leydi ndi ko président Bassirou Diomaye ɓennen payne l'observateur holkoɓe mbi l'observateur ko jayde Elimane Ndour mo ganduɗa ko jayde Futurs Médias ko kamɓene ɓe garti e mbaddiyaji ko yowiti e omo ganduɗa ko Ismaïla Madior Fall kankone ko kanko ardino to banggue lawol ngol woni justice
kanko no oɗo saha ha joni haala makko ene haale to banggue o cour de justice ɗum noon oɗo saha kam caggal nde ɓe joofeno ko yowiti ha joni e koppareje ɗe ganduɗa tigui ɗeɓe dirtinno ko to banggue ha joni force fond covid 19 mo ganduɗa tigui to banggue bala jawtunoɗo mo ganduɗa tigui ko leptunoɗo julɓe mo ganduɗa tigui hay goto yahata hay goto artata ɗum ɗon boros mo ganduɗa tigui ɗum ɗon kamɓe aɓe tumeno e dirtinde ɗeɗon jawɗele oɗo saaha kam aɓen dumbirdu kaɓe taƴanaɓe kaɓe leloto oɗo saaha kam ha joni haala mum ina haale kono kadi to banggue Dio Sonko Diomaye kamɓene oɗo saaha jewte mabɓe ko yowiti e to banggue faggudu ndu mbete ene yaari yeeso walla ala ɗum ɗon kam ko jande l'observateur wawi ha joni artude hen no hannirta ni henno tribune kolko ɓe kaali tribune kañumne ko dingral ngal ganduɗa oɗo saaha yajnima e ko yowiti e to banggue omo ganduɗa ko Olivier Boucal mo ganduɗa ko ministre e oɗo saaha kamɓene ɓe kolliti to banggue ha joni INSAS e wondude sistas e kamɓene oɗo saaha kamɓene aɓene darna ko yowiti ha joni grève woni ha joni to banggue ko fewti hofgo juuɗe ɓe kolliti noon lawol ngol walla ni to banggue ministére makko oɗo saaha kam wonko ha joni ngakki hen to banggue caɗele kono kadi ɓe ganduɗa ko fédération des boutiquiers woni ha joni fedde nde ganduɗa ko rendinde ɓe ganduɗa ko julankoɓe kamɓene ɓe kolliti ko omo ganduɗa tigui ko jagorɗo tambiɗo ko fewte julagu woni jeygu e nder leydi Sénégal ko haali ko kamɓene ɓe jadani hen caggal nde omo ganduɗa ko ministre du commerce holliti wonde ustugol to banggue ha joni ɓeydugol woni pénurie to banggue sukareje ɗe oɗo saaha kam ala ni ko teskani to banggue ɓeydugol kamɓe noon ɓe kolliti kamɓe yeeyoɓe ɓe nde tawno joom boru loppar boru muɗum ɓe kolliti wonde koko ɓeydi e nder boutique aji ɗi kala ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ko jiiɓoro woni ɗon ministre wi sukara ne woodi haydara ustaki hen haydara ɓeydaki hen kamɓe ɓe ɓe ganduɗa tigui ko pelle rendinɓe ha joni to banggue yeeyoɓe ɓe kolliti koko ɓeydi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko namdal e ɓesguli ɗi kala eyi joni kam kala ko woni e lahal ma juuɗe jiitu ɗum woni ko woni ɗon joni sen paari paaɗen ko l'évidence kañumne arti e natal omo ganduɗa ko sohna Yacine Fall Yacine Dianoɗo Mauritanie haali toon français ji ɗi e goto wawa famde an haali ɗum e nder mi haalande Yacine kam so to haali to kam sonno toon wonano wonde image uji ɗi ene ƴetta ene wawno ɓennude nde tawno kamɓe kam toon kam français ɗe belɗa fof no kaldata e mum kono dommage nde tawno français makko o tawti hen ga hen en tout cas ɓe kalata ɗo ko diplomatie ene yatiri caggal ɓe kalata ɗo ko ha joni le sort des Sénégalais à l'étranger woni ha joni Sénégal naɓe toñaɓe toon to caggal leydi ɗum ne kadi ko gueɗal makko woni ɗon beele o waɗi hen fodde makko ha timmi Allah ala ko ɗum ɗon ko ɗum ɓe bindi ɗo ko diplomatie le sort des Sénégalais à l'étranger ko ɗum ɓe kaali ɗo hen firti wonde nguɗo laamu ko ƴettirti laamu fewde joni ene wayno to banggue diplomatie ke rutiɓe caggal ni ko ruttriɓe caggal ha ɗon wawi hadde diplomatie koko yatiri caggal e Sénégal wurɓe toon to caggal leydi ene gondi e musalla jiitaki koye men e ministére mo ganduɗa tigui ko tambiɗo gueɗe caggal leydi eske hay goto suusa haalde rewmi en jiiɗo natal on mo ganduɗa ko joni Zarko Aljuma Diallo o weltaki de ngal natal o weltaki de rewmi quotidien kañumne arti ko yowiti caggal ndew caggal ndew foola caggal ndew heeɓi on défaite tawni ko sa Thiesa joni fobnimo woni ɓilal jottal mandare mbirton ɗum ni e pomnal konko noon o liɓa ko laabi ɗiɗi e nder ñalowo he o liɓa ko laabi ɗiɗi kanko noon Zarko o ari mo waɗi 4 appuis ha paari kadi aussi o jaggimo o wayno ƴettowo cukalel ɗum o wi ɗum wonde ar lelo e mbaldima ni en tout cas konko de miram noon ɗo woni ɗo holliri mettere makko wonde ɓeɗo kam hewɓe ɓe ganduɗa tigui ɓe kolliri konko hoore makko Zarko wi ko jeeyaɗo wonde noon o ittani hen CNG kañumne hoore mum ene yiiɗi o daña polgu ene yiiɗo foole kanko ni wonɗo haali interview makko caggal tigui rigui combat o haw woyi ɗon o diwi mir o ɓennoyi mboɗa nani wonde omo haala hen haala o wi wonde elle maaro ko kanko tan wonno mbir
sanga no sipirta tigi rigui Sa Thiès nde kono kadi sernaɓe ɓe hen sahaji ene punta ne tawno wiyama wonde Zarko e nder gembe makko mo waɗi o feccano sikki kay wonde ma Sa Thiès liɓimo ne tawno ha ɗo naate e nder stade ko kanko joguino victoire o e junggo makko en tout cas o wi ko hewɓe nana mbattemo ko hakkille hewɓe nana mbattemo ko yitere guila e CNG e wondude hewɓe ganduɗa tigui ko arnoɓe dingiral ngal ɓe jiiɗano o daña ha joni victoire est ce que wona o joofima kam CNG surtout CNG kam o joofima ɗum est ce que wona waaji o wawimo tan liɓimo ne tawno mbawko ene jeeya hende ne tawno so tawi wonda a ƴeewi bataille psychologique ene wayno Sa Thiès dominimo hen guila e face à face uji ɗi kadi hay sippiro ngo heewani to banggue hojomaji ene yawi pip tan ene yawi kadi no liɓirani ene laaɓi taw ko haalda Allah eɗen jiɗannoma hay konko hoore makko eɗen jiɗannomo dañe victoire mi suuɗaki hen ni kono noon no liɓirani ene laaɓi ceer ala jeddi est ce que jogaki est ce que e nder bataille psychologique o Sa Thiès dominanimo guila ɗo fiimo wonde ha veruji makko caami ɗon ɗo face à face mo no 2STV e Sa Thiès kadi ari kadi addi hadar goɗɗo e face à face uji mumen ɗi nde tawno no firanno wajiɓe bataille psychologique ni ko ɗon Sa Thiès adimo e nder oɗon fannu te ko Sa Thiès wimo wonde ene andimo koko janggimo ko ene wayno tengtini e dimanche oɗo ɓennuɗo kono noon so tawi wonde gumimo e Zarko il faut garane ɓi Moustapha Gueye o woni tigre sou en tout cas tigre kañum mbir wes o dañi manorde o dañi inde mawde te kadi aussi o addi innovation kesso wes yen ɓe foof ndewe makko te sukaɓe rewɓe foof ndewe makko e nder onon saaha kono en jii wonde Boyka ene wayno koko rufi guelari makko ni en tout cas Boyka o sippirama no fewi taw ko haalde Allah o sippirama no fewi kono kanko none o dañi inde saabu aɗa andi wiide hoore innira hoore mum fils du tigre te ɓi Moustapha Gueye kadi aɗa andi kadi o jeeyako toon to Pikine sami jumani ala o jeeya Fass Fass wona lambiyangue ɓi Moustapha Gueye hoore mum fils du tigre ok eyyi ko noon wayi o wonno ko toon to Italie to no wonno omo jangga Moustapha Gueye wimo wonde koɓe janggu kamɓe ɓiɓe makko ɓe foof kono noon o wujjittono e ko heɓata ko omo yaha sal est ce que no felliti noon o arti o wi wonde bammakko kanko de wonde o yiiɗi wonde ko mbir bammakko noon donimo e nder oɗon fannu eywa kono noon no yalti nde ene wayno Fass kañum e hoore mum ene écrit o ene ruttuno caggal no feewi kono no ari nde ene wayno heewɓe kadi mbaɗi intéressé surtout aussi nouvelle génération o mbaɗi intéressé aussi e kanko concernant ko ɗum tagui noɓe jahata ɓe mbaɗa point de presse maɓɓe ɗe heewi mbinaw heewi yimɓe ne feewi ha Fass joguinomo yakare wonde kay oɗo ene wayno ko Moustapha Gueye ko kañum arti ɗon ni kadi ko sukaɓe kadi sa ƴeewi kadi duuɓi ɗi ne pamɗi guila omo ganduɗa ko biyeteɗo Boyka e wondude fils du tigre ko sukaɓe tokosɓe kono ko sukaɓe tokosɓe saabu eɗen gandi rewɓe heewani ɓe ganduɗa tigui ko naatiroɓe to banggue lamba ene jaare duuɓi 19 walla duuɓi 20 sukaɓe tokosɓe vraiment kadi eɗen mbaɗaɓe encouragé no fewi saabu jogade kadi fit woni jogade cuusal nadde e dingiral porgal ni en to banggue arène national aɗa sippire hayso tawi a dañi hen ha joni to banggue défaite kamɓe mbaɗi kam combat o kamɓe jirwini ɗum no fewi ko wona ɗum ko ha joni e rewmi quotidien omo ganduɗa ko to banggue coupe du monde des clubs woni ha joni kuɓeri winde yankore to banggue club aji ɗi Nicolas Jackson kañumne ha joni laytilama walla ni ha joni waɗama suspendre e taw ko pottitte ɗiɗi caggal nde o dañi carton rouge o daño ko carton rouge e ko ganduɗa tigui to banggue pottitte mabɓe ɗe ɗum saabi o wawata ha joni jeeyede e ɗiɗon to banggue ha joni pottitte jeehen point actu noon to banggue coftal ɓalli woni sport kamɓe noon ɓe garti to banggue ha joni olympique Lyon oɗo saaha kam kañumne koko waɗa rétrogradé ɗo banggue ha joni ligue 2 woni ha joni koko ruttiri less ɗum kadi ko hunde ganduɗa so tawi neɗɗo yihina ligue 1 artirama ligue 2 mbaɗa sikki maro on kadi performance muɗum walla jo banggue mbawka muɗum maro koko telli walla ko artiri caggal no fewi kamɓe Lyon e hoore muɗum ɗum kadi ko hunde ganduɗa Benfica kañumne ha joni arti ko
kañum woni ha joni hoorejo kono kadi kalfoyima Bayern kañumne ha joni jeeya koye kalfiɓe Boca Junior kañumne waɗama éliminé ko ɗum woni ko point actu addi hande. Tribune Sport Tribune Sport kañumne arti ko yowitia joni e haala défaite mo ganduɗa ko Zarko Aljuma Diallo wiyete mi nani noon kanko Aljuma Diallo ene wayno noon ko jooɗinoɗo e victoire makko nane kalnomi ni pour wajiɓe mbawa jaggudemo ha mbawa wahlidde victoire makko o ɓe innitmo ɓe mbarinimo ko jawdi ɓe inni ɓe mbawi innidemo nden woni noon noɓe mbawi wahlidde tigui rigui victoire o Sa Thiés hetiri hen hay ɗum kono sangane arbitre o siflata nde DJ hay Paul Zenara ko babba ɓale o yirsama ko noon tan sereɓe heɓe nawma var noon joni noon kañum ɓe kolliti noon to banggue Sa Thiés caggal nde heeɓi polgu ɓe kolliti aɓen keblono beele omo wawa ha joni jaggodirde modulo oɗo saaha kam Baye Ndiaye woni promoteur kañum oɗo saaha kam holliti mo wawa ha joni fawde oɗon combat beele ne laato ɗum ko hunde nde ganduɗa cikkuɗa yawrani Sa Thiés wiide tan joni o wawa fadde franc ha ara o ƴewana waddata e wonmo ganduɗa kañum Oumou Sène limnoɗo mo mataw tolnima ɗon walla taw ko belliɗo modulo kañum ne wi yatirta hen caggal arandi kadi wonno arandi kadi to banggue sippiro ngo ene heewi ko wiyete challenge uji ɗi noon wonno heewirta tan so jomum nanti inde muɗum so tawi kañum woni arène national wonde ha joni sukaɓe tokosɓe arandi modulo e wondude omo ganduɗa tigui ko Sa Thiés ene gasa wonde taw ɓe goɗɗodiri to banggue palmarès walla ko nandi hen walla to banggue fuɗɗogol walla ni to banggue palmarès o no mbiruɗen ni ene gasa wonde taw wonɗo daɗimo ko heewi kono noon so tawi Sa Thiés wi diwi hewɓe ha faye modulo wi kañum ene wawi ha joni jaggodirde makko ti foolamo ɗum ne kadi ko hunde ganduɗa so tawi modulo nani ɗum ene wawi kañumne gonɗinde wawa ha joni kañumne ballademo ɓe jaggodir so gonga noon omo rokki modulo haqqe mum ha timmi nde tawno o wi wonde modulo addi changement kewɗo e joom nder lambo o te kadi modulo e jogade mum joom e jogade mum fulla e jogade mum fayida ko ɗum addi ha hande woni roi des arènes te kadi ko oɗon couronne woni mo yimɓeɓe teɗanto foof ɗum noon yo modulo rokkumo sens woni wiɓe noon wonde sukaɓe rewnoɓe ɗon ɓe foof ñaguino sens ene wayno modulo fawi ɗumen e leydi e nder oɗon tuma beele kanko wonko wawani modulo yomo wawani modulo ɓen mbawanani modulo kanko Sa Thiés donc so tawi en gummima ɗon uddirten ko les échos jayde les échos ko olel wiyete noon kamɓene ɓe kolliti omo ganduɗa ko Billy Boy ene jeeya e ɓe mo ganduɗa tigui ko wat boniyankoɓe tawni Billy Boy kañumne fawama junggo tawni ko caggal nde wargo omo ganduɗa tigui ko Modou Mbacké Ndiaye toon to Yeumbeul kono kadi ha joni gote mo ganduɗa tigui ko gote mabɓe jaggama oɗo saaha kono kadi omo ganduɗa ko legueur des gangsters toon to Bambilor kañumne wawi ha joni dogde kono ha joni wonno koye jiilaw kono noon joom suudu makko kam fawama junggo oɗo saaha Dieng Sala ko gote mabɓe kañumne ha joni oɗo saaha wona koye jiilaw beele ne jaggue ne wawa ha joni huccidirde e ñawoɓe ɓe ko ɗum woni ko ɓuuri tengtude e roɓindo titoje men e ñalawma hande o 25 lewru juin 2025 a weltanama no feewi Seydou Ba laaɓi leeri ɗum noon so tawi neɗɗo yiiɗi koko laaɓi leeri ko koye nder titode nde gowɗon wadde e kala e saaha so tawi en gummima toon mboɗa andi ñalawma hande o le 25 juin wonko siftonorta e nder leydi ndi beele aɗa wawi artande yimɓe e ko oɗon ñalawma siftonorta ɗo hen e nder leydi ndi Seydou Ba noon tigui ɗemgal tubankore wiyete éphéméride du jour ɗum noon ko 25 lewru juin hitande 1923 nde soseno ha joni garde corps forestier to banggue ha joni ledde e nder leydi Sénégal taw sosa ko hitande 1923 ɗum noon on service mo ganduɗa tigui ha joni darnama koyne tolno e duuɓi sappo tawni ko daraniɗo to banggue ha joni ndema e nder leydi Sénégal
omo ganduɗa ko officier Paul Alba mo ganduɗa ko kanko adino ha joni darade ha joni e ndeɗon oɗon service mo ganduɗa tigui to banggue heblo ko fewte ƴewtugol ko fewte leddeli ɗi kono noon ɓe ha joni darneno koye hitande no mbiruɗen ni tawni ha joni prendra la tête du service woni ha joni ƴetti ha joni hoore muɗum to banggue service o ko hitande 1932 kono kadi e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeeɗiɗi ko nden ha joni waɗa officialisé ngam tigui ha joni fuɗɗo golle muɗum e hitande ha joni koye 25 lewru juin hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati woni 1968 omo ganduɗa ko biyeteɗo Amadou Cissé Dia ko kanko toɗɗeno ardade ha joni batirde gendiri nde woni assemblée nationale kono noon komo ganduɗa tigui ko élève woni ha joni janggannoɗo toon to école normale William Ponty toon to Sébikotane kono kadi ko médecin de formation o jeenoma ha joni to banggue ha joni lewru octobre 1948 to banggue on fondation biyeteɗo Bloc démocratique sénégalaise woni BDS kono kadi ko ha joni omo jeeyno on parti socialiste mo ganduɗa ko omo ganduɗa tigui ko Léopold Sédar Senghor ardino ɗum kono kadi o wawi ha lomtade mo ganduɗa ko biyeteɗo Lamine Gueye kono noon o sankino koye ha joni sappo lewru juin e ndeɗon hitande woni 1968 25 juin 1979 woni ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko nden soseno on institut supérieur de l'environnement woni ha joni duɗal towgal ko yowti e taaridi tawni ene jeeyno ha joni on faculté des sciences toon to duɗal jaabiyatirde ngal Dakar kono noon ene jeeya e duɗal ɗo ganduɗa tigui ɗiɗoɓal ha joni to banggue 3e cycle tawni fandare mum wonno ha joni ko heblude ɓe ganduɗa ko gollore to banggue ha joni développement woni ɓamtare ɓe ganduɗa tigui ko responsable to banggue programme woni lelgo e cadre de conception e to banggue wittiyankoɓe e ko nandi hen kala ɗum ɗon teskinoma e ndeɗon hitande ñande 25 lewru juin 1979 ko nden uddita toon ɗo Dakar tawni ha joni uddiri ɗum ko gardinoɗo leydi ndi to banggue ha joni batu arwonire nde to banggue conseil international des radios et télévision d'expression française tawni haalete hen ko to ɗemgal tubankiri to on conseil noon ha joni ko toon sosa woni Montréal toon to Canada ɗum koye 25 lewru juin 1978 ɗum noon ɓe koliti noon ene rendina ha joni to banggue jonɗeli ko fewte radio diffusion tawni hutorto ɗum ko ɓe ɓe ganduɗa ko tubakoɓe ɓe ganduɗa tigui ko lelgu men yowiti koye banggue to ganduɗa tigui woni lelgu to banggue gendiri hani e diwani yankore ngam tigui ha joni heblude ɓe ganduɗa tigui to banggue ɓamtare e nder ha joni toon to dowla France toon to ñande 25 lewru juin 1999 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi ko nden waɗno kawral tawni yuɓɓineno ko toon to Banjul ko lamorgo Gambie tawni ko hakkude to banggue on mouvement noddirteɗo mouvement des forces démocratiques mbo Casamance woni MFDC tawni ko e gardugol omo ganduɗa ko abbé Augustin Diamacoune Senghor ko kanko wonno kolaɗo kuuɓal e oɗon mouvement 25 juin 2002 tawni koye gartal ha joni ɓe ganduɗa ko kippu gendiri to banggue fuku koyngal e nder leydi Sénégal kamɓe noon jeeyno to banggue quart de finale e kuɓeri windariyankore e hitande ujunaje ɗiɗi e ɗiɗi woni 2002 tawni ha joni yuɓɓinno ngal ɗon kawguel ko Corée e wondude Japon ɓeɗon fettiyankoɓe kala oɗo saaha kam mbawi ha joni dañde parcours mo ganduɗa ko baɗɗo fayida tawni ɓe jaɓɓeno ko toon to bollade diwoje woni aéroport Léopold Sédar Senghor toon to ha joni ɓe jetti toon to palais de la république on galle lamorgo to ɓe ha joni ɓe mbaɗa recevoir tawni waɗɓe recevoir jo Abdoulaye Wade 25 juin 2020 tawni ko omo ganduɗa
ko Serigne Pape Malick Sy mo ganduɗa ko duttinoɗo joomum toon ɗo Dakar tawni ene yaretino e duuɓi 79 woni 79 ans konko wonno ha joni jogo konngol khalifa général des Tijanes kono noon ko ɓiɗɗo e Serigne Babacar Sy konko noon woni ha joni khalifa gadano e ha joni ɓesgu El Hadji Malick Sy woni 1922 ha 1957 kono noon o woni ha joni to banggue jogo konngol e Zawiya caggal nde o mo ganduɗa tigui ko biyeteɗo Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin caggal nde ruttino e joomum e 21 lewru septembre 2017 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 ko nden tigui teske non 25 lewru juin 2021 ko nden haare teskeno toon to assemblée nationale hakkunde député ji laamu ngu e wondude e lundiyankoɓe tawni koye on projet de loi to banggue loi numéro 65 et 60 e 22 lewru juillet 1965 tawni ko on code pénal ko jowitiɗa joni to banggue haɓade ko fewte wat boniyankagal woni terrorisme kamɓe ɓe ganduɗa tigui ko lundiyankoɓe ɓe mbawi ha joni artude ko yowiti e violation des libertés publiques e ko yowiti ha joni to banggue potal ngal ɗum ɗon koko yatirno caggal ɗum ɗon woni kaɓe ha joni goytorono caggal nde waɗa adopté woni ha joni wotede ɓe ganduɗa ko dañoɓe hen ha joni 70 to banggue daade ɓen ɓe ganduɗa tigui ko ha joni lundiyankoɓe daño ko daade 11 gasnirten ko e 25 lewru juin 2024 championnat d'Afrique d'athlétisme woni ni ha joni dogoɓe tawni ha joni yuɓɓineno ko toon to Douala bo Cameroun hono Luis François Mendy ko kanko wonno sacré champion d'Afrique ɗum noon caggal nde o waɗi doggol makko ɗum noon ko e métre uji 110 ko ɗo huuɓi to banggue éphéméride du jour e ñalawma hande o ceerno Amadou ko noon tigui rigui Seydou Ba nde tawno ene wayno ɗeɗo gueɗe foof ɗe kewno ko le 25 juin nde haalirten hen ɗum noon ko yurmini kewi hen ko weeli kewi hen ko dahmi kewi hen kono kadi aussi sunare hewde aussi dañama hen nde haalirten hen ɗum noon eɗen mbiya tan wonde goɗɗi keddiɗi yaro ko beelam wodante en hen ne haalirta ni hen so ɗum ɓenni mboɗo andi en jubbat tan seeɗa hakkude Israël e Iran randi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa oɗo saaha kono noon hewɓe adunaru ndu foof nan watti hen hakkille no fewi hewɓe ene manki famde ne gueɗe ɗe gardi donc won haaloɓe yimɓeɓe paama won haaloɓe kadi nuɓo hen tubakiri ha so tawi wonde nenam walla babam gonɗoɗa hen oɗo gallaɓe noon so tawi wonde heeɗima daña fartange wasde famde hen ɗum woni gueɗal ngal kono noon so tawi wonde en duttima seeɗa caggal hare nde wona ne yimɓeɓe cikkirta wonde mataw ko Iran yeehi toon ene waɗa bombardé ala toñangue gue kay toñi ko ɓen ɓe ganduɗa ma kañum ngoni rigui ha joni ko cikki en o woodi ɗon ko hayso tawi woodi ɗon garat tigui rigui mbaɗa bombardé kadi haare mabɓe ko hunde ɓoyde hedoro noon ko wona hunde ɗo hen ɗo yetti ɗo way tan kono yimɓe gona e nder galle ni ene kam so tawi tan haare nde haaɗi koye nder galle ɗe ko galle o eko takki ɗum taari ɗum tan ɗum ko yimɓe gandata kono so tawi hankkadi ala ko heddi so wona haare nde yeehi ha ƴetti ampleur goɗɗo yalti boowal tan ko nde woni yimɓe gandata haare nde noon ko joni yalti boowal kono kay ene andano juge uji ɗi kamɓe ɓe piɓani wonde won goɗɗo woni tigui rigui ha joni scientifique ha yettiɓe kamɓe ko ɗum saabi noon karallagal ngal Iran jogui ngal ha telle sorte koɓe cikki wonde bombe on mo gandanɗa hoorema ɓurɗo bonde e nder ɗiɗon bombuji gonɗo e nder aduna o ɓe cikki wonde wa Iran kañum woni koye fewjude walla woni koye fewnude oɗon bombe ɓe wonani sikkuri eɓe gandi kay Iran woni koye dafde caggal nde jokkodiri e ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañum goni Russie kono noon ndefu ngu ene lelno noɓe jokkodirani e ɓen ɗe kono noɓe jokkodiri e wifi nde noɓe jokkodiri e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni Russie nde ndefu ngu ɓeydima yawde holko saabi tan kamɓe ɓe mbaɗa jekki tan ɓe pufñito ɓe mbiya wonde ɓe gara ɓe mbaɗa bombardé
ça veut dire wonde ko won ko gandanɗa hoore ma woni ko woodi ɗon eɓe cikki so tawi ɗum ɗon woodi ɗon laatima e nder oɗon tuma kamɓe gurdam maɓɓe woni koye en jeu est ce que ɗa faami e nder oɗon fannu mo jiɗmi wadde expliqué o no feewi donc ça veut dire que kamɓe ndekete won hare nde ɓe kaɓetono gila hanki taw hannde arani te kadi kamɓe fof ndeɗon hare fof ɗon e waade noon yimɓe ne nganndi wonde woni caggal maɓɓe ko états unis d' amérique kam feccani sikki ni par ce que ɗo ɓe tolni ɗo e no ɓe potiri ni so wontino wonde ko cuusal maɓɓe gongre gonga ala ɗo ɓe ɓaari tan ɓe jogata ko hattan walla ɓe jogata ko cuusal de telle sorte ko eɓe jaha mbaɗoya bombardé ko fotine iran mo gandanɗa hoore ma hannde ene feccoɓe laabi laabi par ce que plus de 88 millions d' habitants nawdetake eɓe gandanɗa hoore ma tigui rigui ha joni kañumen ngalano poti kalɗen gonga c'est ça donc wasata taw ko joguiɗa ko gandanɗa hoore ma ɗa ɓeyda hen bandiraɓe mbawa famde mbawa teskade ganda wonde toñangue gue ko ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen goni Israël kamɓe toñata Iran kono noon kadi aussi so tawi aɗa tooña yataw on mo toñata ne jogui kulhuli hay sino tawi wonde aɗa jogui ɗo ɓayriɗa kono yimɓeɓe fof ne gandi wonde Iran arsaɗa haaɓe ɓuren ɗum arsaɗa ñaama nde tawno yimɓe fof ne gandi wonde hay sino nden so tawi yimɓeɓe rewɓe kebdino probléme walla probléme aji mbaɗi wiyete wonde ko an ko mbaduɗon e hakkude Iran e Irak ni te ndeɗon haare aussi yo yimɓe paam wonde hakkude Iran e Irak ko Iran gañi ndeɗon haare te oɗon saaha états unis d' amérique wonno ko caggal Irak kono yimɓe paam kadi états unis d' amérique kala moɓe jaggani tawata ko intérêt maɓɓe nan ɗon ɗum il faut yimɓe ganda ɗum états unis kala moɓe keedi caggal mum tawata ko intérêt maɓɓe nan ɗon te ina hasini soɓe keedi caggal ma ha joni aɗa haaɓe so tawi hare nde gasi koye maɓe gartata ɗum woni koɓe mbaɗi Saddam Hussein ko ayi ɗum arandi jooma no wiyatno ni min kam wonno joomaye nde woni haqqilla mon so haala Allah Donald Trump e kabaruji battidiɗi ɗi konko holliti ni en kaali ɗum e jaydeji o holliti wonde oɗo saaha omo yiɗi ñifde ha joni ndeɗon haare mbaɗa sikki ma taw ko hunde nde koko heeɓi ɗo ganduɗa tigui ɗo ɓurti ɗum ko haalata ko Donald ko ngari wutta ko ngari wutte kono noon tade tigui memmi ha joni leyɗele kewɗe ɗe ganduɗa tigui nawarano ɗumen hare nde ko hunde nde ganduɗa so tawi eɗen gandi balɗe jawtude ɗe so tawi en duttirima caggal saabu ndeɗo haare ko haare nde ganduɗa ko ɓoyde ko haare nde ganduɗa saabu so tawi a haali ɗo haala juif en juif ko hunde nde ganduɗa ko ɓoyde saabu kamɓe aɓe jogui karallagal wawde fewnude gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa to banggue kaɓirɗe ko nanata ɗo ko arme nucléaire en ko nanata ɗo bomboje pettoje ɗe ganduɗa façon ngaji mum pop ko kamɓe kewi fewnude ɗum te noon mi haalanma gueɗel gotel nder maɓɓe sa wondi e maɓɓe kala peññinɗa gandal ngal boowol a dañi barata ɗum woni ko ɓaɗata Iran joom iraneji ɗi à chaque fois ɓe jahat toon soɓe gandi wonde jomumen ene jogui ɓe ganduɗa hoore ma ne jogui ngal ɗon karallagal ɓe jaha mbaɗa ɗum bombardé ɓe garta ɗum ɗon foof ene jeeya e sababuji kareli ɗi ene jeeya hen saabu sa yi Iran ene tampi balɗe jawruɗe ɗe Iran ko Iran somi jumani Iran sa yi ene tampi oɗo saaha par ce que aɓe gandi kamɓe Israël hayso tawi to banggue ha joni ɓesgu ngu aɓe goɗɗodiri no mbiruɗa ni to banggue 80 millions a faami walla 80 millions no mbiruɗa ni 88 millions aɗa andi kam waddarake ɓesguli ɗi waddarake ɗum firti wonde soɓe mbari to 100 personnes ɓe so mbare mabɓe 20 personnes firti wonde ko ɓeyto gasi joni noon ko caɗele woni ɗon ɗum ɗon noon yeehi ha ene reɓa nattiran hankadi haare Iran e Israël koko yeehi ha mimi leyɗele goɗɗe ɗum saabi ɗo jiiɗa ɗo hay Sénégal e hoore mum nawori ɗum saabu eɗen gandi enen wonɓe ɗo ɓe nawori Sénégal par ce que Sénégal koko yahata toon saaha foof ko yahata toon jiggoyade koko yahata toon ene ñalmoyo koko yahata toon ƴeewoyde toon kopporeje koko yahata toon ƴeewoyde toon jawdi ɗanniyankoɓe mabɓe nan toon ɗum ko caɗele woni ɗon memar Sénégal memar leyɗele Afrique foof saabu eɗen gandi enen hewɓe koko ɗannortoɓe to banggue États Unis wonɓe ganduɗa ko ɗannortoɓe to banggue ha joni Russie
wonɓe ngannduɗaa ko ɗannortoɓe to bangi Israël, to bangi Turquie, to bangi haa joni Palestine e ko nandi hen Syrie en ko leyɗele ɗe ngannduɗaa à chaque fois ɓe gonata koye kareeli no mbiɗa nane ni kamɓe hare ɓurini ɓe ñamdu e yardu ɗum saabi noon oɗo saaha en mbawa woɗɗoyde en kono noon mbar sikki noon Israël kam mbar sikki wawana Iran oɗo saaha non ɗo ɓe mbawna Iran par ce que Iran e hoore mum actuellement ɗo woni ɗo hen koko pari dans tous les côtés par ce que kamɓe ɓe gandi ɓe peccani sikki kay wonde Iran kañum tan ene jogo cuusal wonde ɓe bombardé kamɓe firti wonde kon gonɗo caggal woni caggal maɓɓe noon ko on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Putin Donald Trump Donald Trump woni caggal Israël Putin noon kañum ne wi wonde aha haadi wonti wayi hono noon ko kañum wombata ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañum woni Iran wadde noon hare nde ɓurti noon ɗum noon est ce que wona guerre mondial yo Allah troisiéme guerre mondial woni mo paɗene dow majjum yo Allah heedane ɗum hare so tatabirɗo bangi windere nde kam vraiment en duwaki ɗum taw ko haaldal yo hatte maɓɓe hunde nde haaɗo ron ñifa ron par ce que enen ala ko mbawanɗen ɗum en ngala ɗeɗon kaɓirɗe en ngala ngal ɗon karallagal gueɗe men ɗe fof ken jiggoroɓe mais Israël mo gandanɗa ɓe gandanɗa hoorema onon hay bombo mo parnotoɗon o ko luɓaɓe ɗum ƴeew oɗon nappira ɓen ɓe gandanɗa hoore ma kañumen goni takkiɓe taariɓe te il faut pama kadi aussi pays ji arabe ɗi les plupart ɓe goni ko caggal États-Unis d'Amérique par ce que sa ƴeewi hay Arabie Saoudite sécurité mabɓe ko États-Unis d'Amérique jogui ɗum dans ce cas joni noon kamɓe États-Unis d'Amérique ala ɗo ɓe natato intérêt mabɓe ala ɗon ɗum woni gueɗal ngal par ce que ɓe cohli tan ko arde e nder leydi so tawi leydi ndi wonde ne jogui pétrole ne jogui gaz ɓe gara ɓe gadda fitina e nder ndiɗon leydi so tawi wonde polgu wonti ɓe jiima ndiɗon leydi actuellement noon kamɓe les arabes la koɓe fuɗɗiɓe famde ɗum ɗon nde tawno Libye noɓe mbari hadde fi de mi hadde fi wonno toon de Libye ɓurno welde laabi 120 e Libye oɗo gonata yimɓe fof no gandi ɗum kam ko hunde eywa Irak ne on mo ganduɗa ma kañum woni Saddam Hussein warande hande holto Irak woni holno wayi holno sifori eɓenen jimi ɗum eɓenen jimiro banggue magga Iran kadi so tawi welsidima ha président mumen warama ha ala ko heddi so wona wonde ɓe jimi ɗum yoɓe paam wonde koɓe cikkanno wonde belamma eɓe mbawi hebdude men ndiɗon leydi o ko nden ɓurata mettude kamɓe nder kamɓe ɗum noɓe puɗɗima famde ɗum ɗon par ce que wonni darinoɓe wiɓe wonde haadi ko noon yoɓe mbar on mo ganduɗa kañum woni gardiɗo leydi o hunde nde gasa kono kamɓe ɓen Iran les Iraniens la ɓe jaɓani ɗum ɗon par ce que ɓe mbi wonde kamɓe koɓe jiiɗa changement gouvernement e nder leydi mabɓe par ce que eɓe gandi ɗum ɗon te kadi aussi mami haalane Iran koko pareni nde ɗo haare koɓe cikkata wonde Iran ko ɗum woni ko jogue armé ko eɓe jogui ko ɓuuri ɗum te toɓe goni ɗo ɓe nattini visde ɓen ɓe ganduɗa ma kañum woni Israël ko États-Unis o hoore mum gona e merade te kadi États-Unis wona Israël heedi caggal mum ko kamɓe keedi caggal Israël ko haala ha heewi woni ɗon noon mbaɗa andi ma en jokkiri ɗum so Allah lawɗo jaɓi ma en mbaɗen yewtere yaaji so Allah lawɗo jaɓi donc nag yo Allah waɗan en jaam tan amin Allah waɗan en jaam Allah waɗan en jaam sen mbawi joɗa ɗon enen jangto tan firtoɗo koye jaam gonɗen wallahi koye jaam gonɗen ko heddi ko noon leydi ndi heeganen hende heeganen hen kay taw ko haldal heeganen hen sabu sa yi kadi vraiment haaluji ɗi to banggue sukara koor a rendu gam ko détail won banggue sukara koor ka wala nane haaluji banggue sukara koor par ce que Guy Marius Sagna yalti wi wonde kañum haaldani e président assemblée El Malik groupement parlementaire mabɓe ko ɓen woni ɗo haaldata ko ɗon o wiya wonde sukara koor ko o ari ɗon est ce que wona duttude caggal e nder ka ɗon haala cikkuɗa arandi kadi kanko o yiɗi ko laɓɓitinde haala ka sabu so tawi tuuma fawama dow keeci maɗa alay sago so tawi a yeehi e yeeso habrirde alay sago laɓɓinana yimɓe ɓe holko ko kalɗa ko hol sababu kaldirɗa ɗum kadi konko mbaɗa sikki fandare makko o haaldani ɗum pour bonnude o mo ganduɗa tigui ko président assemblée nationale sabu eɗen gandi no mbiruɗen balɗe jawtuɗe ni Guy Marius Sagna taw ko haalda Allah ko kanko ron woni député kadi so tawi dañama député baɗo no makko ni fodde yimɓe tato walla nayo leydi ndi wonta won e fenade to banggue assemblée nationale gueɗe ɗe ganduɗa tigui to banggue mbuñaari en penale en gueɗe baɗe noon fof ustoro toon te kadi wonko haali ko gandanɗa hoorema ene yimɓeɓe ne poti wattude hen hakkille ayi ɗo noon
wonde ko so tawi a yaade e am eɗo banggue fannu sa haali kalɗa koko welimi tan ko an woni kaalowo gongo ko an woni gonɗo ɗo henno so tawi a haali ko gandanɗa hoore ma arrange anima hay sinno wonde koye am gonduɗa mi wattima ennemi ɗum woni ko woni hakkude Pastef e Guy Marius Sagna ko Guy Marius Sagna wi wonde ɓe jaa ɓe dutto caggal e nder page mum Facebook kañum dans 3 mois et 4 mois fof ko mbaɗo bilan ɗum ko guiley laamu on mo ganduɗa ɗuma kañum woni Macky Sall ha yettiɗo hannde ɗum noon woto wat bilan mum haala e nder bilan mum ko ganduɗa hoore ma arrange ani ɓe dutto wonde eɓe gadda te kadi ko haali koko gonga o wi wonde en mbawa wonde ɗo eɗen pecco ko gandanɗa hoore ma ko peccotoɗen ko so tawi wonde ɓen ɓe gandanɗa hoore ma hannde wiyoɓe mbawa jooɗima ma on plus de 8 mois walla 7 mois keɓani salaire aji mumen ko peccotoɗen ko noon woni salaire hay sono ko lewru wotoru jomumen en mbawno totte ɗum en ron tuma ɓen enen jooɗi to eɗen jogui galleji men e famille ji mumen tawa enen député ji eɗen keɓa ma on plus de 1 million 500 walla 1 million 300 duttoɗen kadi keɓen ɗum ɗon kadi ñaamen firti wonde ko enen nde ko tagno en wonde ɗon ko walla yimɓe tagno en hoolade mbaɗi en ɗon ko ɗum firti ko ala ɗon firti wonde koko waɗanno ko ɗum ko wattata ha joni wadde rupture ala en tout cas o wi rupture ne woodi assemblée nationale o sabu ne heewi en waɗi transparence goto fof en totta toon gueɗal mum kono kadi ko wodno hanki ko to banggue ha joni hebde wonɗen koppareje wonɗen koppareje ɗum koko natti e to banggue assemblée nationale kadi so yi ɗum kadi so yi kadi ne feeña ko gullirtoɗo so yi hunde nde ne feeña hay soko janggo hay soko hande oɗo saaha so yi hunde nde ganduɗa tigui ko rewani lawol o windat texte o te kadi kala ɗo nodda ko ɗum o haalat ɗum woni rôle makko ɗum o foti wadde noon il faut yimɓe ganda holko woni député il faut yimɓe ganda holko woni sarɗiyanke sarɗiyanke wona a wonirani toon to ganduɗa tigui assemblée nationale tan aɗa foɓɓa wona ɗum nawma toon nawma ko ɓesgu ma ene hoolima ene wiya an kam so tawi a yeehi toon ma waw ha joni wotande yimɓe oɗo projet to banggue santé to banggue éducation to banggue ha joni fannuji keddiɗi yoltude hujjaji haalde ko ganduɗa caɗele guuraɗe ɗe ko ɗum woni rôle député kono wonɓe ganduɗa nan toon jooɗima guile hunde nde jooɗi ha oɗo saaha meeɗa ƴettude konngol meeɗa windude haydara meeɗa wadde réclame meeɗa wullirade jogaki hay cri de cœur goto mo ganduɗa ande oɗo kam vraiment o jeeya ko nokku tel kanko dey won nokkuji ɗi ganduɗa tigui o arani toon alay saago o wawa ha joni haalde kono hay goto en jiyani woɓe ganduɗa ni garata te ɗum fotani wonde a wawa wonde député ha para wonnoɓe toon ni ko buuñeteɓe woto kal ɗum wona lawol joɗade lebbi tari a arani assemblée nationale joɗade lebbi tari aɗa heeɓa salaire ma a tawtortaki hayde hunde worete a wiyaka kam ya ar ñande foof kono kam nde worete walla ñalawmaji ganduɗa ko son ñalawmaji ɗi ganduɗa baɗɗi fayida aɗa foti arde ha joni gara mbawa ha joni tawtorede gadda hen miijo ma kono an joɗade lebbi tati a tawtoretaki ha joni to banggue ha joni woote to banggue projet de loi an a ala itto ala e wattu an wonanma hen tan ko sa ari toon aɗa futtini guireje wonanma ko sa ari toon tan kala ko haala poɓɓa kelle walla kala ko haala toon so tawi fewdirakima mbiya koye fenade jomum woni fenade jomum woni kay an poɗɗa ko ƴettude konngol ɗi leydi en tout cas to paaɗen to noon ceerno Oumar wayno ko weltade tan mbaɗa sikki ko haalte ko ne heewi kono noon ha saaha goɗɗo kadi inchallah ma en garte mabɓe ɗo e matinal titone taw eɗen jewtide mabɓe e ɗeɗo jewte kono kadi addandeɓe kabaruji laaɓɗi ceer ciggaɗi kadi vraiment ko kewi e nder leydi e bawol leydi fof inchallah ma en garte mabɓe inchallah fait divers kadi aussi woni carika alay saago gaddanenɓe ɗum sabu ko hunde nde ganduɗa ko wuurande e nder leydi Sénégal alay saago mbawen ha joni yewtidde mabɓe fait divers il faut garten e fannu quoi surtout aussi e côté showbiz taw ko enen ga hen fulɓe ɓe voilà il faut garten par ce que ɓe ganda exactement showbiz o no woori ga hen e côté jolfuɓe ɓe ni nana e côté fulɓe so tawno sa naati hande e nder TikTok e jamma e ñalawma suuka kikiɗe o pooɗo e nduure woni toon ene heewi aussi showbiz o c'est très important ma en jewti hen ha yimɓe ganda wonde sukaɓe mabɓe holko guurata e nder ɗiɗo réseaux sociaux ji ko noon tigui ɗum kam ko hunde ganduɗa ene yaaji e to banggue no mbiruɗa ni e nder fulɓe ko wona ɗum ko mi yettima mi jarnima kono kadi kala ko haala to banggue tatande neɗɗo timmani
kadi ko giɗo ma e sehil ma tan timmintuma kadi onon heɗotoɓeɓe kala ko ganduɗa tigi komin kaali to banggue ko diwru kerol tan ɗo jarloɗon jaabo surtout yo mbad like mbaɗa like no fewi vraiment ɗum wallata yimɓe inchallahu rabbi kala ko fewi noon ko allahu subahanahu wa taala yo Allah rokki en ñallude dow jaam bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe yeɓiyankoɓe Titonde TV on jii son jii gila 6 heures du matin fewde joni min ɗanaki e mino ɗo hen tigui rigui ha joni kuccite moon emin jewta noon golwole e golwole min gaddi on aussi revue des titres min mbaɗini on roɓide jayndeji ɗi garɗi ɗo henne ɗi kadi aussi min jewtini on ko fewti e actualité ɗo e leydi ndi e caggal leydi ndi ɗum noon ko yidde tan kala neɗɗo mo gandanɗa hoorema jeeyaɗo e nder leydi omo foti andude exactement holno leydi ndi finiri ɗum woni ko woni ɗon ko heddi ko noon doole ndi koko ndiyam kono doole Titonde ko onon jaggata hen juuɗe moon mbaɗon partagé vidéo ji ɗi un peu partout ɗi mbawa yaade ɗi mbawa sarade ɗi mbawa sakade ne hannirtini hande beele rendo ngo ene wawa andude ɗum noon kala subaha Allahu lamɗo jaaɓi mamin ceertu ha joni e daɗɗuɗi ɗiɗi somin juuli min gaddano on ko gandanɗa hoorema ko ɗum woni tigui rigui ha joni ko kewi e nder leydi ndi ha e caggal leydi ndi taw noon ko min e Oumar Ba so Allahu lamɗo haaji bande men teddu musidɓe horsuɓe tawi ko tara hen oɗon jarloɗon jaafo tawi ko yimɓe hen ganduɗa ko gueno goto mo senade wodani ha saaha goɗɗo konngol wonta gongol e lawol gongol enen ñaago Badiri e bawa ɗum no waɗan en ɗum moƴƴol ne tawno haalde ha jofna koye jaɓanɗe ɗi jeeya tigui on jarama